أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe yiɓe yankoɓe Nangue TV min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillahi rabbil alamin oɗo men ñalawma aset ene hawre jeeɗiɗi lewru men juin taw ñaƴƴiɗi e nogas e joyyi julde iidi taski ɗo e wuuro men Sara Kubba wondude e Dimis Kunda eɗen gandi fodde ɗiɗo duuɓi joyi jawtuɗi ko ɗo e wuuro men Sara Kubba iide tan saabi ɗum noon ko jinnaɗo men goto ene wonno ɗo e nder wuuro ngo ene Baba Abou Sané gonda ko jeyanude liɗɗi hewɓe men en gandi ɗum kanko ari ha toon radio men Dakar FM o ñaagui wonde omo yiɗi kala nde iide korka kala nde iide taski wonde min Amadou Samba Lo omo ñaagui kam yum ar mi iida ɗon nde wuuro mabɓe ɗo kanko ñaagui ɗum on saaha to banggue radio ɗo ari ɗon ɗo radio ɗo ari o tawi Alaji Abou Ndiaye wondimo o haalan ɗum taw on saaha ni min komi jaltuɗo mi tawaka gartumi ko noon ɓen kalnimi kadi jamiri ene guilden ko ɗo idiren korka ɗo idiren taski to ceerno kadi ɗannima ko faten arta kadi jaɓɓugal ceerno ɗo godrong ɗo enen kadi garta ɗon ɗo kamɓe Sara Kubba tawmi ɗon ɗo godrong ɗo jaɓɓoto ceerno ɗo gonden e mabɓe enen jokkodiri radio ngo ha ceerno yetto ɗon ha ɓenna faade Madina on saaha no mbawi waynodirde mabɓe guilden inchallah Allah jokkodire mabɓe jokkodire men e mabɓe jokkodire moƴƴal banggal fayida sanne hay to banggue ndungu enen koye men e mbaɗen guesa ba ganduɗa ɓe mbaɗa guesa moƴƴa guerte walla makka rewa lawol inchallah fof ko Allah moƴƴere mabɓe tinnare mabɓe ɓe gandi ko ceesiraji mo ceerno Algasi Baro kanko idnata ɗo kanko julnata ɗo fodde duuɓi hande jawtude e yamrode ceerno aɗa jaama Tidiane Ba haali ko tojjude Madina Gounass jibbandiraɓe nan ɗo pandi machallah ceesiraji noon suwata warde kanko ceerno julno suwata o yettade ɗo hen jibbandiraɓe gaari rewɓe gaari worɓe gaari ko Sara Kubba e Dimis Kunda kamɓe ndendi alhamdulillah bilal min en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe en dewidiɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗen abonné mbaɗen partagé ala ko humpoton inchallahu mawla en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe hano hanirta ni ɗo koye mabɓe wuuro ngo Jeya ni machallah lasi leɗɗe ɗe ɓuuɓi machallah ndi leɗɗe ɗe holle sen ndini machallah leɗɗe ɗe holle sen iidete alhamdulillah galle Baba Abou Sané e Sara Kubba alhamdulillah rabbil alamin Wallahi Sané goto e sukaɓe wuuro ngo dariɓe dande tinde wuuro men Sara Kubba e Dimis Kunda kamɓe dendi alhaali iidi alhaali fof machallah ɗiɗi dammuɗe fof kamɓe dendi alhamdulillah rabbil alamin ni nawrta Mamoudou Malick eɗen nde wuuro men Sara Kubba yentide Dimis Kunda kamɓe dendata ɓiɓɓe Sara Kubba ɗiɗnata noon ceesiraji Baro e yemrode ceerno Allah waɗi ɗidduɓe kala enen gardata ka yemrore artiɓe radio ngo wonde hen garga kala gollaka ƴetten e on saaha ƴetten radio ngo joka naftoro belluma tigi jarama Amadou Samba Lo min beltima no fewi min jettima kadi sikki ala no mbiɗa ni ɗiɗo duuɓi kala cakkiti ɗo eren ko enen gardata ga ƴetten golle ɗe golliden ɗum e ceernajo o no wirani tawi eɗen gandi kadi ceernajo ko kañum lomtina immade Madina Gounass ara haga ardade pummirgal ngal fummina julɓeɓe julna ɗumen gasna waajo o wasi o waɗa hen khutbaji muɗum belɗi ha gasna on tuma rutto ko ɓuuri hen hawnademi foof koko yahata e dendagal wuuro ngo walla saare nde sen jiiɗi mbiyen ɗo e nder Missira Kubba dendagal wuuro ngo hango fotta kamɓe kala eɓe jogui layyaji mabɓe kono goto hen kala o yahata haw yetto e galle muɗum ha hirsa ha haljita o waɗa duwaw o yawta ɗum ɗon sa teski on ɗum ɗon ko darde ceerno kono kadi ko lomtogal ceerno timmugal fayodingal no fewi ina waɗa saahaji eɗen gara ɗo kadi kanko o ara ɗo eɗen gado aroɓe julde ɓe no fewi o jooɗo ko yettere Allah o fadaɓe no fewi ngol ɗo no yo Allah faabu Allah newni kam ngol ɗo joni Allah newni kam fof ɓe jalti e ɗum ɗon nde wonno hankkadin taw ɗum ɗe sino waade no abitin ni
gollawol kam Allah newni ɓe jaltiri doole ɓe ngari kamɓe fof mataw ɓe mbi rendez-vous ko rokkodirno ko 9h30 wiyano kono ceerno o tan mataw ɗisi tardude seeɗa yo Allah newnu no arde joni on to juulen mbaɗen sunno e farilla o fof jehen taw en tampani ko machallah oɗo sa iide o heewi tep sar kukoɗaɓe dibiskunda ka huɗo gari kamɓe kala ngari josse ɗo heewi ceerno tan fada ɗiɗo gasra ndin kewen tigi ko yettere Allah eɓe notiti no feewi eɓe kollire kam jabde e jaɓande ceerno o e dental ngal e fellitande l'islam o e sunna o sabu kamɓe fof ɓe ngari ɓe keewal ɓe jooɗi kadi ɓe ndeeƴi eɓe deƴƴi a wawata famde ni ko holɗum woni ɗo hen sabu ɗum ko ma ngara ha jotta tan ganda tigi tigi ɗum ɗo ko iidi no keewal ngal wayni kam aɗa anda ko ɗum ko keewal iidi e kono sa yettima kam deeƴire mabɓe nde ɗum woda ko holluma goɗɗum ni ko needi ko toppitade sunno e yidde kadi e fellidde mo ɓe kalfina o mo ɓe gaddana o eɓe jona ɗum hono noon ɓe kollidiri so tawi ko gonga eɗen belti hen kadi no feewi eɗen jaadi e mabɓe no feewi kadi ɗiɗo duuɓi fof ko julten ga ko ɓerde men nden huɓinini deeƴi sabu ɗum way kono ko ceerno tan e hoore mum kay woni ɗon kañum jaati woni ɗon yettere Allah jarama no feewi Mamoudou Abdoulaye mi salminima no feewi eɗen ɗo wuuro men Sar Kubba yante Dimaskunda ngam fandade iide o Hamdy Abdoulaye min iide o yimɓe ngari notima no feewi heddi ko eɗen pandi sensiraji baɗo sowata warde hono jiiɗa ñalawma o gila fina e ñalawma iide o keɓogal yimɓeɓe préparation ha oɗo saaha hanko heddino ko juutgol ngol alhamdulillah rabbil alamin ama sambalo mi salmini mi juurima mi weltima mi du'ima mi ñaguima du'aw yettere Allah e barke Allah e seerenɓe meɗen e du'awuji jinnaɓe e seerenɓe meɗen Allah ɓoyndi gurdam ceerno meɗen ya barke Cheikhna Ahmad Tidiane tawi wonde e cellal e kattan e ɗum ɗo fof ko du'aw ceerno ɗum ɗo fof ko barke makko tawi hande minen sukaɓe en dari ɗo hande wallahi ko du'aw jaabi iidi o alhamdulillah rabbil alamin ɗo kay fof ari fof rendi to iidete to hankkadi men eɗen faadi ceerno tan faɗɗen sekeɗɗen no kondune makko rendez-vous subaka mi yanto ceerno mi habdi ceerno o noddi ceerno Siraj o wi yaatu wuro maɗa o yaatu wuro maɗa ɗum noon eɗen faadi ceerno mais o kondino ko 9h30 kono nane ndi gantuji no heewi mi sikku woodi ko gantini mo seeɗa ɗum haɗi mbo arde ha joni taw o ittaki taw seeɗa eɗen paadi mo seeɗa eɗen keeɗimbo ɗum telfinimo joni o wi kan emon e lawol aha ayi balɗe ɗiɗi o ko Sar Kubba e Dimaskunda rendi holno ardi haɓe wawi rendude gueɗe waɗe ni alhamdulillah rabbil alamin fof fayda ɗo fayda ko leegal tan e leegal wonɗo kala haaju komin batta kamɓe minen fode ndar ɗum men tawri jinnaɓe kala haaju koɓe batta hayso ko inde minen fof men moɓoto men renda e inde nde minen fof men rewɗa siko deftugal ko noon siko jaam gondaɗo ko fof ko noon minen ndendata fof nden hay temanto ga aran kono hankkadi temanto yaari unufade kono ɗum ɗo ko ɗum wiyani ko suudu wotoru woni ɗo ɗeɗo caye ɗo ɗeɗo caye tati woni wiyani ko suudu wotoru woni ɗo par ko temanto jibini Sar Kubba temanto wonnoɗo Sar Kubba temanto waɗɗo gesa o sinci ɗo o ari oni ɗo andi ɗo ko suudu wotoru woni ɗo e demisi kala noon ko noon alhamdulillah min mbatta goɗɗum ko ɓe tinani ɓe mbatta goɗɗum ko men tina ko ɓe hollani men ko ni min tawri jinnaɓe ko noon min continue ha joni kadi wallahi machallah en jittaki o so kande yonti en juuli ha en gayni almami o ene layyo kono kadi wuuro ngo fof ene layyo kono ko ceerno Siraji o haynata ko heppata ha goto fof layyo o daara ko yamirore kanko mo jokki yamirore sa jokki yamirore wallahi ko ni wata no wayni omo teeyi omo deeƴi o ɓittinta goɗɗo ha paran fof on te dow o fokkira o yaha ko ɗum ceerno rokkimo ɗum ceerno yamirimo kadi ko wuuro makko o ala ko hawja en ji kadi e duuɓi jawtuɗi mo ganduɗa ko biyeteɗo Baba Oumar Sall jinnaɗo mum ceerno Mamoudou wallahi kañum wonno ɗe wuuro ngo yamiro ceerno welede Allah yon e makko wallahi minen fof kanko fembi men juuɗe makko men jibina ɗo galle makko nana ɗo won ɗo ceerno Mamoudou Sall
ko ɗo jeeya ɗo ko galle maɓɓe o sawuru maɓɓe won ɗo aha ɗo kay hay miñam hay babam innirimo on nan France surtout noon babam jinnaɓe sukaɓe fof suk galle ceerno inniri min ko ceerno Abdoulaye Thiam innirami mi jogui miñam wiyeteɗo ceerno Ousmane Thiam mi jogui bandiraɗo debbo wiyeteɗo gorgol famuyel mawna wonɗo France o ko ceerno Mamadou Saydou innira ayi de kadi musidɗo biyeteɗo Amadou Samba Lo koye ɗaɓɓade Baba Abou Sane Allah wona makko rinimo yaafo wallahi amin ya rabbi amin amin ñaagui on sami komi jaltinoni ni mbiɗa yaltimi tawaka wallahi caggal mo ari ɗon o ñaagui biyeteɗo Amadou Samba Lo o wiyata Mamadou Samba Lo hande iidi waɗi jaɓɓugal ceerno emin jiɗɗo o ara wallahi jonno gila nden Allah waɗi ɗum enen e ɗofire yamirore ko noon par ce que ayi onon kala wi jokku yamirore onon ɓuuri onon ko yamirore jokkuɗon tene kadi noon yalla nawru golle ɗe yeeso ya barke Cheikh Ahmed Tidiane par ce que a meeɗa wasde hay jaɓɓugal ceerno a arat an kadi aɗa ɗofti yamirore nde an ɗofti yamirore nde toujours an kay aɗa ɗofti tan yamirore nde ɗo hay nandi hayso ko inde men noddima tan a arat ko minen tan noddanma kono hayso ko inde somin noddima tan a arat hay haaju kala ko wonɗo somin noddima tan a arat par ce que aɗa ɗofti yamirore nde yalla nawru ɗum yeeso inchallah wallahi yalla nawru golle mon ɗe yeeso ya barke Cheikh Ahmed Tidiane wala walla ko weltare miɗo welti ɗo ha bonani ko ɓuuɓi sa jokkodiri e ngal dental ko ɗaɓɓata e aduna ma he ko ɗaɓɓata goɗɗum e aduna ma he sa jotodiri e ngal dental ala ko min de kam mi yiɗa goɗɗum sina ngal dental mi yiɗa goɗɗum mi Allah haɗam ɗiɗa fof no okkam tan dental ngal e ceerno wallahi min kay gunnami ɗam ko ceerno tan jimi e dental ngal tan jimi alhamdulillah rabbil alamin ɗum min mi yiɗi ɗum kadi e ɓan e fitanam he inchallah jarama ceerno Siraji Baro omon ara oto makko kanko fadano o ceerno Siraji Baro omon ɗo ara oto makko alhamdulillah rabbil alamin ɗum noon ceerno Siraji Baro yettima kanko fadano guilnane e gam iidi o ɗo e wuuro men Sar Kubba rendude Dimiskunda ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin ceerno yettima kanko e oto makko labɗo labaɗo machallah alhamdulillah rabbil alamin wono ko moto hikka Allah nawni ko oto ɓe gaddi alhamdulillah yaaro yeeso alhamdulillah rabbil alamin ko weltare no fewi no fewi no fewi inchallah yo Allah nawni kono kadi Allah walla alhamdulillah ceerno Siraji Baro yettima alhamdulillah yettima ceerno Siraji Baro yettima alhamdulillah rabbil alamin wayitimi kanko délégation makko machallah alhamdulillah rabbil alamin ko weltare mo no fewi alhamdulillah ceerno Siraji Baro yettima samdire julɓe samdire konaɓe bisimilla makko no fewi alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah en jeehi yawno الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر
الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا Usman eɗen gandi tottude sunna idi taske ceerno wi eɗen ganni tottude sunna idi taske eɗen ñemtina almami eɗen ñemtina almami goto fof ko ɗum anni to goto fof ko ɗum anni to e ɓerde muɗum wiya mbeɗa anni tottude sunna idi taske mbiya aɗa anni tottude sunna idi taske aɗa ñemtina almami aɗa ñemtina almami habbirandu wiya allahu akbar fo annene mbiya allah habbirandu e habbirandu fof mbiya allahu akbar nde nanɗa no wiya allahu akbar fof nde nanɗa ene wiya allahu akbar fof mbiya allahu akbar mbiya allahu akbar habbirandu adandu ndu tan habbirandu adandu woni habbirandu harminirndu ɗum tan ndun tan ɓamtata juuɗe ma ɓamtata juuɗe ma ko heddi ko haysa ɓamtani juuɗe ma ko heddi ko haysa ɓamtani juuɗe ma wi tan allahu akbar wi tan allahu akbar bisimillah bismillahi allahu akbar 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما دهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بدغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر